Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Seydina Muhammad alayhi salatu wassalam, njettuɗen jinnaaɓe men, hannde adduno en ɗo ko assemblée générale men, pour membre suudu men SAS actionnaire en mi waɗa, mbaɗatna ɗen. Njettuɗen heen Allah no feewi, ko foti ko waɗi fof, njuɓɓudi ponndi waɗi fof waɗaama. Heddi noon ko yettude presse o. Vraiment, liggey mon jooɗɗo, liggey mon juɓɓuɗo. Miɗo yetta goomu mo ngannduɗaa o, hemɓe jogii communication o. Woni Abou Diop en, Amadou Dikal en. Njettoore hemɓe jogii ɗo mo fuɗɗi, alaa ɗo mo haaɗi. Ablaye Sarr en. Vraiment, liggey mon gacce ngalaama. Liggey mon yooɗi, feewi. Wondo presse wayi e ndefu kono cafɗam wayi e ndefu ni. Si ko manki tan a hattoto. On njettaama, on njaaraama golle ɗe. Hannde en njetti Allah, en mbaɗi assemblée men générale. Heddi noon hanti ko jublude, en njalte golle ɗe ngonɗen ɗo, naaten kadi e golle goɗɗe. Par ce que gila puɗɗen suudu men SAS ko golle woni. E mbiyen heen alhamdulillahi rabbil alamin. Donc, ko fonno ko leerne fof, Oumar Massar, président ɓe leerni. Donc, eɗen heen njetta Allah, enen mbaawɗen wi tan ko eɗen njetta Allah, eɗen toro yimɓe njettan en Allah, e heɗe toro kadi du'aaw, eɗen ndu'no kadi yimɓe ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min mbiyetee-mi ko Oumar Massar Sow. Min woni coordinateur société suudu men SAS. E hannde noon min ngonɗo ko batu assemblée générale constitutive pour waɗde lancer société suudu men SAS ɗo à Dakar, Café de Rome. E ɗum noon, ɗum won temps uji mawɗi han min mbaɗi ɗo, geɗe mawɗe min mbaɗi ɗo. Ko adii fof, min ndaari no min poti yahru, min ndaari statut ji amen, min ndarni comité directeur amen, min ndarni comité de surveillance amen, haa min ndarni kadi ne conseil des sages mo nganndanɗaa hoore ma ko ɗum sehilaaɓe Kaya, waɗaɓe conseil président Abdourahmane Ka. Si kadi min ndaari jawdi suudu men SAS. A nder jawdi suudu men SAS, min ndaari ko versa ko. Onon fof on nganndi suudu men SAS joginoo ko compte uji tati. A ɗin compte uji fof heen soodatnooɓe action ngaji mbersata. Premier compte o ko banque gooto biyeteeɗo CBAO. CBAO kat en dañi ɗoon 801 action. E a nder on 801 action, en dañi 80 millions, 80 millions, 80 millions 082 500. E si action ji ɗi woto koɗi heen ñaami, min keddori 79 millions 782 500 mille. Banque amen goɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma hemo nene heen sodatnooɓe action mbersata, ene woni Bank of Africa. Bank of Africa o ko 578 actionnaire ngoni e hemba. Ɓeen noon ɓe coodi ko tolnoto 58, 57 millions 850 100 francs. Action o ñaami heen 45 millions, 45 mille, min keddori heen 57 millions 760 mille 100. Kay banque amen goɗɗo biyeteeɗo Banque Agricole, on ko 387 actionnaire. Alors ɗum tourne à 38 actions. Banque o ñaami heen 394 989, e min keddori 38 millions 500 mille. E a nder ɗum fof noon, a on ngalu fof noon, mbo yehi han à 176 millions 045 851. Ko on ngalu woni hana banque aji he. Te nder on ngalu, wot ko nganndanɗaa hoore ma, ko actionnaire ɓe njiyi ɗum, e wot ko nganndanɗaa hoore ma kadi président Abdourahmane Ka sot ɗum. Par ce que enen waɗi actionnaire ɓe nde ɓe njaltata, o enen waɗnooɓe yiɗnooɓe yaltude, nde ɓe njiɗi yaltude, ɓe ngari ɓe mbii ɗum noon, soodi ɗin action ngaji kadi, e vraiment ɗum taki han ko ɗon chiffre ɗum. Mais e nder ɗum kadi, nde min mbaɗi o calcul haa min tegi, président Abdourahmane Ka wi kam o ko tottunoo ko yimɓe, ko wiinoo ko ma waɗ ɗum, waɗi ɗum. Noddi notaire ari, min jooɗi, on waɗi constituer la société, itti 1 milliard tege table pour ɗum wona capital société indépendamment ko nganndanɗaa ko hoore ma hiɗum woni e compte aji. Par ce que aɗa anndi si a uddita société, a udditat ɗum avec autre agent, on mo mbaɗɗa banque aji, après mbaɗtama transféré pour mbaɗama d'autres comptes. Donc c'est comme ça que ça se passait. Notaire ɗo ñallide amen pour waɗde constituer ɗum fof, ɗen geɗe fof de manière juridique. Voilà, wanndiraaɓe sehilaaɓe, ɗum fottinno amen hannde. E tuggude gila société o darna, fayi hannde nde assemblée o jooɗii nde, holno foti duuɓi? Eyyi, société Suudu Men SAS mo dañi duuɓi 3. Et si il faut mbaɗen comprendre l'approche. Société men, Société Suudu Men SAS, c'est des sociétés approche communautaire. Heen mbaawi wi, hay boom c'est inédit. Parce que c'est pas facile d'avoir des sociétés ɗi nganndanɗaa hoore ma, base o ko ma base communautaire. Le peu de chacun, gooto fof adda seeɗa mo pottatina pour maha dara. Ngannduɗen tan ka, patronŋeeɓe pottatina, hannde joom en kaalisaaji pottatina, ndenta pewna société mumen ñalawma gooto walla waktu gooto. E so ɗum noon, en njiɗi yo gooto fof jille heen. Abdourahmane Ka ene waawno ƴettu société o wiya, comme ko gooto mon fof addi action mum, min mi waɗa société déclare en une journée à son nom, mais nden ko innde mum o wonata. Mais en cherchant pour que la société soit une société beaucoup plus communautaire, pour que fof en ndenda heen, ɗum taki wi en mbaɗ coopérative aji, coopérative aji ɗi heen gooto fof mo adda ngalu heɓa, on ngalu mo fottatino mbo wona capital société o. E ko ɗon ɗum fewnida. Ko heewi soodi e nder Sénégal, 46 département jogiɗen. Mais min nani mbiɗon ko 18 département fuɗɗi heen jeyeede. Holko mbaɗton eeraango walla hol stratégie mo mbaawɗon huutoraade haa yimɓe fof mbaawa taweede? Eyyi, coklu ma mi faami ko 18 département o, c'est les coopératives, mais c'est des départements cumulés. Parce que so a ƴetti han Dakar, tous les départements de Dakar, haa Rufisque ɗi potti, Keur Massar ɗi potti, ɗi formi département gooto. C'est comme ça. Dans la région de Louga, c'est à peu près la même chose. Et beaucoup de régions, c'est la même chose. Ɗi pottatinat, ɗi ƴetta ngalu mumen fof, ɗi nawa ɗe chef de lieu de région he, walla ɗi pottita département gooto, ɗi pewna. Parce que so a ƴetti han Suudu Men wondu Sine Saloum, heen Gossas jeyaa, heen Kaolack jeyaa. C'est un peu comme ça, ɗum taki, so a limri approche administrative département o, so a yehi go cuuɗi to, ɗum jeerta. Mais on est un peu partout. Ɗum taki ɗi mbimi nde mba kalani en français, mbimi so on ndaari carte mo ngannduɗaa hoore ma, hembo woni e bâché, mo on njii la représentativité effectivement de Suudu Men SAS, a nder Sénégal, a nder Afrique, mais également a nder aduna he. Merci. Mon coordinateur, ko signifie SAS? E sa yiɗi hannde naatde SAS, Suudu Men SAS, holno mbaɗta haa naata heen? SAS woni société à action simplifiée. Ko on approche. Mais sa naati monsieur Google, walla namdiɗa juridiquement, ma mo haalan effectivement, parce que c'est des types de société ɗi ngannduɗaa codifié par OHADA. Heen waɗi encadré. Wadde acte uniforme on, minen ko heen min nani société amen, yiɗde yo fof en jille heen, ɗum taki min jogii on approche communautaire. Pour au moins que en réalité que tout le monde, e ko ɓe ngannda culture société. Société noon e ɓooyi noon, woto jiide association, woto seere association, woto seerte GIE, woto seerte d'autres types d'organisation. Ɗum taki noon minen min ƴettu approche, parce que min kasɓe commune ko leggoto, a neni min jahanirta, a neni min nguurdat, o ɓuri walla adapté à nos réalités. E tawi noon ko pour mbe wonde naata han Suudu Men SAS, c'est très simple. Idan ɓe kirji nan mbiyatno kala volontaire. Donc l'adhésion était volontaire. E si hannde, il faut que comité directeur men fottita, mba ƴeewa effectivement hono mo wona auditeur capital he, mba waɗa évaluer capital he, ma mbaɗa réunion, mba raara soko waɗi noon hanti mba wiya kala cohluɗo won actionnaire, ko ni jaharata, ko ni jaharata. Donc toutes ces modalités vont être définies par le prochain, par le comité directeur à réunion ji mi garooji ɗi.